بركة كبيرة وجوده ɓe mbi ɗum ɗo ko moƴƴere mawde ko barke mawɗo wonande Sénégal eɓe kalana yimɓe Sénégal eɓe kalana kadi sagataɓe Sénégal wonde gonal moɗon e leydi Sénégal ko barke mawɗo الله يطيل عمره ويتفضل عليه والأمة الله سبحانه وتعالى يجتمع حوله حتى هم يجدوا الخير والدين ويبقوا على الدين wi eɓe ñaago Allah nde Allah junnata gurdam moɗon Allah hedda on ɗo ha juuta kadi yimɓe aroɓe kadi ɗo moɗon ɗo yo Allah rokkuɓene kadi wawde naftorade on to banggue diine e to banggue dendagal moƴƴereji نحن كنا ذهبنا إلى موريتانيا وحضرنا هناك في الاجتماع ما شاء الله نعم وي ɓe umminoto leydi maɓɓe endoto ɓe umminoto leydi maɓɓe endo ɓe jeehi Mauritanie ziyara unfani o ziyara baɗetenoɗo to unfani to o ɓe jeehino tawtorede ɗum ونحن جئنا هنا وأحببنا أن نزوركم o wi ɓe ngari ɗo e Sénégal noon ɓe jiiɗi noon juurade on ko adi kotol maɓɓe يعني مشايخنا أنهم أعطنا الهدايات أينما تذهبوا زوروا العلماء والمشايخ o wi nde wonno seeramɓe maɓɓe to leydi maɓɓe to